الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد bandiraɓe julɓe wiyoɓe mbimi heɗotoɓe radio tilde dubbango andu diine ma andu almustafa sallallahu alaihi wasallam e onon ɓe ɗiɗo groupe aji whatsapp ene jiiɗi andude almustafa sallallahu alaihi wasallam on calminama on juurama en mbino en kalata darsu ha kalene ɓuure makko ceerno ousmane a wawa haalde ɓuure makko jomiraɗo tabɗomo on wawi haalde ɓuure makko bandiraɓe julɓe allah tedduɗo o e deftere makko teddunde jibril ko telluɗo nelaɗo ko tedduɗo janggo qur'an ko tedduɗo keɗotoɗo qur'an ko tedduɗo haymo wawa jangude qur'an jiɗɗo qur'an ko tedduɗo bandiraɓe sehilaɓe aha ko noon wayi bismillahi rrahmani rrahim inna fatahna laka fathan mubina ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر المصطفى حلام ناد مكة بما أن ناتا وانغوراغو الله وي من دوكيما خيبر أفولي خيبر ناد أدني فاتو مكة كد إدي فو أدني دوم بندرابي سيلام عمر يا رسول الله دو كو فاتو يكو فاتو عمر أندا كو فاتو لا إله إلا الله إتيان عثمان إي آية تدخل كوركاين o fooli haybarnaɓe o fooli makkanaɓe o yafama bakar makko ko ardini e ko wattindi allah timmini nema mum e makko waɗimo sirat mustaqim ɗum noon ko allah wi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili lawol almustafa wirdu almustafa diine almustafa koye dow sirat mustaqim woni ɗum noon sa rewani caggal makko a dañata sirat ceerno usman ayoɗo jofri wa yansuraka llahu nasran aziza victoire kanko woni victoria kanko fooli niɓɓere o addi leeral o fooli majjere o andi gandal o fooli o addi jurum ɗum noon sa wandane makko a foolata a horijita ayo wa in tadahara alayh fa inna allahu mawla ƴewhol gonɗo mawla ko jomiraɗo subahana taala wa jibril wa salih almuminin e aboubacry wal malaika caggal ɗum kadi jibril ene wonde e malaikaji fof ɓeɗo darani almoustapha e diine allah o bandiraɓe sehilaɓe ceerno ousmane en jettima ɗo leñol makko almoustapha sallam nde darde nde juuti darde to bandiraɓe sehilaɓe yimɓe ɓe tampi wona ñande heɓa koppi ɓe heɓa dande ɓe heɓa noddata ɓe mbi bandiraɓe mbaɗe feere ƴeewe tefano en ɓe jeyta adama mi wawana ɗum ɓe jeyta nuh mi wawana ɓe mi jeeheto ibrahima ibrahima wa jeeheto isa alayhi salam ruhullah isa yiɓe bandiraɓe jeeheto mouhammed onon jeeheto mouhammed jiyaɗo mo ganduɗa yafama ko ardin e ko wattin fof ɓe gari to makko kanko almoustapha sallam sa sukkake makko hande o tefantama jafo ɗon sa sukkama ko tefantama abou hurayra ya rasulallah hol ɓurɗo naftorade tefgol ma yeɗnede dargue o wi on mbiɗo la ilaha illallah mouhammadou rasulullah halisan waddani en piiɓi waddani en talki waddani en guy seddel mineni lekki ki yani alhamdulillah lekki ki yani bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon sukkoye makko bandiraɓe sehilaɓe beele omo tefanma arabeɓe en mbino koye jahilakal ɓe gonno koye sangara ɓe gonno koye taƴƴen ɓe gonno ko ɓoorade ha cotta ene wango ko fijirta o jiddole mabɓe no mbano sangara ko teddungal sandaga ko teddungal ɗo mabɓe ɗo jomum yara ha mandira ƴew on ɗon mudmin hamre gadduɗa o wonti intoxiqué hamre o natta aljanna jarɗo hamre sangara e aduna o yarta ɗum lakara bandiraɓe sehilaɓe yo allah dande sangara on jomiraɗo subahana taala e justice makko e ɓuural makko o wi eɓe namdoma e sangara ƴew o wi moƴƴere nan hen a jeewo sangara o maw dañi hen kalis kono dañi hen bakkate ha heewa ƴeewen qouran no haaldata keɗe bandira ko allah wi yasalunaka anil hamri wal maysir sangara e poker keɗe qul fihima ithmun kabiru wa manafiu linnas ay ɗiɗo ɗiɗi poker e kal bakkate nan hen e moƴƴere nan hen bakkate o ɓuuri hewde e moƴƴere nde wadde goppa ɗum ɗo joni jiɗɗo falsifide wadde philosophie
c'est l'économie relation international Allah wima ko boni hen ko ɓuri hewde e ko moƴƴata ko accident ji baɗoji pour sangara hay goto anda warateɓe no sangara hay goto anda wartotoɓe seeraɓe remo fiyoɓe remo waroɓe yimɓe saabu sangara hay goto andano kono foti ɗum noon bandiraɓe wa ismuhuma wala ismuhuma qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbar min naf'ihima eywa ɗum ɗo moƴƴani jahilankoɓe makkanaɓe ɓe goppi sangara nde ɓe jiiɗi almoustapha sallah sallam ɗum noon oppo cigarette eyyi oppo cigarette saɗa yiɗi almoustapha sallah sallam bandiraɓe en jettima to asko makko wiyama mo golle mum lelni asko mu yawnata neɗɗo adama wima yesroba saya jajaba seydi baye ƴetta kalis faw dokka ɗum namde hoore man taani holko waɗi ngare hen sadio kalnen koye men gonga tanam kam wonɗo meeɗi wonde premier kanko woni premier mataw kanko iɗi awde ñebbe e dow huɓere aha o ƴetti huɓere o wat toon barigal o awi hen ñebbe hay ɗum ne moƴƴi namde hoore ma holɗo gonɗa premier nelaɗo ko premier bani hachim ko premier gonɗo aboubacry ko premier oumar ko premier namde hoore ma holɗo gonɗa premier holɗo gonɗa pionnier no anglais ji ɗum ɗo an iɗi wadde ɗum wuuro mon ittu barigal taƴa hakkude mbaɗa dow huɓere mon mbaɗa ɗum jardin gawa hen ñebbe e dene buudi e gejji fof mbaɗa hen wiya an woni premier hayso ɗum ɗon wona probléme bandiraɓe sehilaɓe leñol makko kanko asko makko ene lourda won wiiɓe ɗo ɓuuri sirde ɗo koɗo mouhammed o yetti ha yetti adnan ɗon lourdaka ɗo diwi adnan ha yetti ibrahima ɗon wiyan lourda ibrahima ha yetti adam ɗon lourda bandiraɓe sehilaɓe ko heewi ko haala hen bandiraɓe sehilaɓe wiyama wona gonga oɗon woni almoustapha sallah sallam ko jiɗi jolfo o no yimratnoni ndeysan oɗon kono ko wiyatno jol makka yalen gën yalen gën yalen gën comme ko molen gën nañu topp ci gannaawam nanga ko bëgg ni nga ko bëggee na ëpp ni nga bëgg sa yaay sa alal sa jabar ak sa ay doom aha sa yiɗimo yo ɓurani yumma e bamma e jawdi ma e ɓiɓɓe ma fof won nas ajma'in bandiraɓe sehilaɓe kanko e bani hachim o jeeya bani hachim eɗen gandi taniɓe holko wonno kañum ko premier wonno taniɓe ko premier wonno makkanaɓe nden ko mburu jorɗo o hela ɗum o rokka aroɓe hajju kanko créyi kanko idi yaade ɗande ɗiɗi rehlat chita garɗe qur'ana ko baɗi ko hachim waɗi ɗum bandiraɓe sehila kanko idi ɗum no fitnamde hoore ma holɗum gonɗa premiére ceerno ousmane holno wiyete almoustapha sallah sallam motti pofali bandiraɓe sehilaɓe mouhammad ibnu abdoullah o wiyete ko cheyba ben hachim o wiyete ko amro ben abdoul manaf o wiyete ko mouhira ben qusay o wiyete ko zeydou ben kilab ben mourra ben kaab ben lu'ay ben ghalib ben fihre on wiyete ko qouraish bandiraɓe sehilaɓe leñol qouraish ummi koye oɗo biyete ben lu'ay ben kaab ben lu'ay ben ghalib ben fihre oɗo ko ɗo qouraish ummi bandiraɓe sehilaɓe ben manak ben moudar ismuhu qays ben kanana ben khuzame ben mudrika wa ismuhu amir ben ilyas ben mudar ben nizar ben maat ben adnan bandiraɓe sehilaɓe oɗo woni almoustapha sallallah sallam may sa gewal tawi mi woni gawlo ma hande mi o gawlo ma janggo mi o gawlo ma ɓawo janggo bandiraɓe sehilaɓe ala fof mo gurna mo fawa e dow tabal toj ha heddi almoustapha sallah sallam hayno wonde to yumen aicha ne kalnama ɗum hol sababu beele eɗen jetto jomiraɗo subhanahu wa taala oɗo hachim bandiraɓe sehilaɓe ko ɗoftanoɗo ko kormanoɗo wiyete ko amro oɗon gadi waɗi inde hachim hachim omo helatno mburu omo ñammintuno miskineɓe omo jaktanno jaɓɓe omo fewnanno dewle omo masalno hakkude taƴɓe omo jokkanno en ɗam aha ko ɗum ɗo woni sa yiiɗi ardade ko ni mbayata gonta ko dimo dimago woni hulde allah dimago woni moƴƴere dimago woni suurde dimago woni jurum dimago woni kiram aha mo kirata wona dimo woni allah wi jomira subhanahu wa taala ɗum ɗo ko hachim fuɗɗi ɗum li ilafi qouraish ilafihim rihlata chitai wassayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله لا تتولا هلا nde para kaaji ɗe mbatti haalde almoustapha sallah o wi mbeɗen ndi hayre mbeɗen lekki somo wirtuma wiyamo ya rasulallah assalamu aleykum ya rasulallah insa o wi mi yecciromi yiyata hay goto hayre nde nde andi kanko ko almoustapha sallah sallam o ari omo yaha dow wuro wonde jaabino mi sikki o ala ɗo suuri o fooɗi lekki arga e lekki dogi ari ha dari yeeso makko o humti haaji makko caggal leydi bandiraɓe sehilaɓe
ne rakkan wi ne sippiray makko o yomo sippiray al mustafa sallallahu alaihi wasallam ne malaikaji peesimo ne mbimo pestemo e ujunere neddo e leñol makko bandiraɓe sehilaɓe o fomni rakkan o tiggi ɗum e leydi ɓe mbaddani une minute wona tawi sonen ala o uy woro mi meeɗa yiɗi ñengi wayni uy mouhammed ar mbatten ɓe mbatti o fomni rakkan o fiiɗum e leydi oy rakkan e gonɗini oy mi gongnani oy somi noddi kiɗo lekki ari noon ma gongni oy lekki argay oy mi meeɗa yiide ñengi wayne ñengi ɓi abi kabche bandiraɓe sehilaɓe oɗo woni al moustapha salah sallam jol makko yalen gan sen guuri ha janggo jokken sira makko subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin